yidde ko jiɗɗa kono Allah ina andi en ɓuranimo yidde rokkude en juuɗe kono noon no alhaali wayi ni rokkani ɗum enen fof no poɗɗen ni so enen mbi enen fof ma dokken neɗɗo goto junngo hayso ko suka wawani hedde saka noon alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina yamin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ewi ceerno wino dental ngal radiallahu taala anhu ɓame on dañi eɗen gandi ɗum ko haqiqa gilañande hen ha ñalawma hande en ji no Allah jogitori dental ngal e on saa ko 1962 no aduna o wano e dental he e dental ngal no wano e aduna he haalde ngol konngol e on saa ɓame on dañi ɗum komo Allah andini ɗum holli ɗum tan wawi ɗum haalde e on saa ɗum weɓani haalde kono nde wonno ko Allah waɗi en jiiri gite men ñande foof eɗen jiya alhamdulillahi rabbil alamina allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim yettannoɗo Allah yettande dental ngal Allah nde Allah rokki dental ngal fofoof eɗe ñaagi kankone yo Allah junndu ngurna makko wadde hen cellal ɓooya ardade julɓe o ɓooya kadi wallude julɓe sifa ngoɗo fello jokkeɗen namgo woni dowgol ngol mbima seydi Ba oyi ziyare o hayɓe jiyanimo dañi sahano wonduɓe makko ɓe yo Allah hokku yo Allah hokkin fandidiren wiyete bakke Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu haala ka ko ɗum yahata machallahu taala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.